e bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calminen goto kala inde mum yettode mum eɗen ɗo e dawol Guessa Thierno eɗen gandi no gowno wirdini tan kala nde taske juula balɗe 3 walla 4 ɓesgu wuuro ngo en kewi wadde julmo wuuro Thierno Alaji Amadou Tidiani Ba ha deftude Madina Gounass ɗi duuɓi kala heew hawrude koye ndungu wadde julmo wuuro batte toon to galle Thierno watte koto Guessa Thierno ga hande kadi oɗo alarba 13 lewru juillet hitande ujunaje e nogas e ko ɗo e Guessa Thierno eɗen gandi Oumar May Anne mo ganduɗa jeeya koye ardiɓe organisation mo dental Dakar mo Madina Gounass ɗo e dawol ngol kanko haalante en ziyara holno wowno wade holno wowno sifirade ha watti waɗede ɗo e Guessa Thierno ceerno Oumar bisimilla ma. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yettude Allah e nelaɗo mum eɗen calmina dendagal bandiraɓe yeɓoɓe e yeɓoyoɓe fof en calminide e alhamdulillah Amadou sen kaali haala ziyara oɗo ziyara woni zéruji 10 waɗi oɗo mo gonɗen hande waɗi 10 ziyara ɓamɗo wadde 10 ɗi fof mbaɗi koto galle ceerno ɗo dental ngal sukaɓe ɓesgu dental ngal fof jooɗi ceedi ceerno seedi ɗumen kuccudiri men mbaɗɓe ziyara alhamdulillah zéruji 10 ɗi noon mbaɗa ko e dawi to Guessa ga e puɗɗugol men ceerno Aliou Badara wi yo en mbattu wadde ɗum o yiide ardiɓe ziyara o wi mbeɗe ñaagui on mbatte wadde ɗum to dawol to o adori noon ko ɗum fani maaro no hesano toon no heewi o yimɓe daw ñande muɗum jaltinoya maaro ko dusa ko ƴewtina Allah waɗi ñande mum ko toon dawol ngol fuɗɗori ngol woni dawol gadanol ngol ziyara fuɗɗi e dawi he to banggue ɗum fani to gila nden faade joni dawi 10 ngol waɗi dawi 10 to Guessa ɗo e dawi 7 jawtuɗi woni dawi 17 yo Allah ɓuɓan noon musidɗo men puɗɗatɗo en ndeɗo moƴƴere on hono Abou Keɓe jooɗi miiji e miijo mum o hollita dental ngal miijo makko ngo o miiji ngo yidde rendinde dendagal ɓesgu dental ngal ɓesgu Madina naaɓe ɓesgu dental ngal fof yo ndendu jaaha mbaɗoya ceerno julmo woytabo ziyara ko tawana par legal e legal o yaɓɓi koyɗe makko haalani Ba Abdoul Aziz Kane Ba Abdoul noon wimo ardi hen hollimo ceerno o jooɗi o haalani hoore makko e yeeso ceerno noon wi alhamdulillahi rabbil alamina ha timmilaɓe tati wi mi sakkiti mi yamiri dawol ngol mi sakkiti ziyara o mi yamiri ɗum to ɓesgu Madina fof jooɗoto mi seedo ɗumen ceedo kam mi sakkiti mi yamiri keyo ɗum yawuto ɗum leen ɗum addani en noon oɗon musidɗo ndeysan puɗɗunoɗo ɗum o enen dendagal bandiraɓe julɓe dawɓe ɗo e tijaniyankoɓe no mbawi wonde foof yo ndendu duwonomo yo Allah yobmo moƴƴere yo Allah ɓuɓanmo toon kadi yo Allah ɓuɓanmo toon yo Allah ɓuuɓa ɗen duwonoma nde wonno sa fuɗɗi moƴƴere kala arɓe ɗo ha to haɗa haaɗi ene jeeya kadi eko foti kadi kankone hebde e moƴƴere nde kadi eɗen duwonomo yo Allah ɓuɓanmo toon wo amma noon to banggue ziyara o ha joni to banggue Guessa ga dawi 10 ɗi foof en mbaɗi ɗiɗo kono ko dawol gotol meɗen yaltude faade ɗum fani woni gadaniwol e dawi ɗi hono ni ziyara o ardi ɗo ko hono ni kadi ziyara o lelori ɗo alhamdulillahi noon sa yi kadi ziyara o wayini Madina naaɓe hewɓe ene mbayro wuuro ngo fodde lebbi 10 walla fodde duuɓi taw ene jalti ene ɗanni kamɓe noon ɓe kawritat kamɓe fof e Madina artude julde taske ɓe paada oɗo ñalawma kamɓe fof kadi ɓe ndenda ɓe gara ɓe kawra ɗo kamɓe e guure eko taari Madina fof e guure saraji ɗe ɓe ndenda ɓe gara ɓe barkinoro oɗo ñalawma hande ɗum ɗon ko yettere Allah ɗum ɗo kadi ko yettirte Allah kadi ko jettiroɓe ɗum Allah kadi o ceerno noon ko ɓooyi wiide en ko Guessa dawol yamirore ngol e jama o ɗe gueɗe ɗiɗi kadi o jangguini en ɗe gueɗe ɗiɗi kadi o holli en so en kollama noon to banggue yamirore Guessa Ba dawa yamirore nde alay saago koko ɓoyɗen haalanede eko jangguino ɗen kolla ɗen ɗum ko eɗen mbawi ɗum sen gari ken golloɓe ɗum jamanu kadi ko hono noon kadi ɗum noon tinnoɗen mbeɗa wasiyo dendagal ɓesgu Madina yooɓe tinno ɓe daro yooɓe tinno ɓe dado ɓe tama ɗum ha tiiɗa koɓe heɓɓe aɓe pandini to banggue yamirore nde to banggue jama o foof yooɓe tinno hen no moƴƴi ɓe daro kadi ɓe pewno ɗum ɓe daro kadi ɓe parnoro ɗum ɓe daro kadi ɓe nangga ɗum ha tiiɗa yo Allah junnu gurdam ceerno ya barke alqur'ani karim noon tigui Oumar Anne machallah bandiraɓe nani e ndiɗon gardine fayidinde kono beltima hen e ɗiɗo zéruji bandiraɓe gonno ko yebde ayaw men mo Nangue TV kono jejjene wadde abonné e wadde j'aime ceerno Oumar haalka waɗi fayida beele e ɗiɗo duuɓi ɗi ziyara waɗata Guessa Thierno beele meeɗi hen wadde ɗo ganduɗa so yimɓe dawi ceerno taw ɗumen ga e Guessa ga julno ɗumen walla ala tawa ga yimɓe waɗa duwaw walla holno ɗum wayata e nder Guessa ga en beele kadi bottaji en deefe walla defetaka Oumar eyyi bottaji ɗe
ɗon sahaa nde wonno hayso waɗanoma yimɓe ɓe kewani fadde ɗum so wiyama tan fodde ko sohlano ko ɓe gollananno dental ngal ɓe golla yamirore ngo timmi taw ko goto fof ne wonde weltare ɓe dogaɓe koota ɓe wonde weltare dawi ɗi nden yimɓe to dawino ga kewno ko yaade koota waɗa délégation tawa ya ceerno galle to caali ɗo duwe watti noon goto kadi e sukaɓe seeranɓe he lomtine ara kadi duwano yimɓe ga kadi waɗana ga yimɓe duwaw hankkadi yimɓe goto fof yahata ko ɓerde mum ene ɓuuɓi goto fof yahata ko ene welti nde wonno goto fof ene ñaguino Allah nde Allah hawridinta ɗum kadi oɗo ñalawma nde hawridinta ɗum kadi ha golla e oɗo ziyara kadi goto fof taw kene wondi e weltare mum ɗum waɗi yimɓeɓe ɗeɓata teskade ni wonko waɗaga to banggue bottaji ɓe ɗeɓata teskade ni o saaha nde wonno ceerno ari hen lomtini poto arde duwanade en ɓesgu ceerno ari duwanima en tan hande goto fof waƴete kono hotiri e weltare muɗum taw goto fof ene welti alhamdulillah min e jarama no fewi Oumar Anne bandiraɓe nani kadi beltima no fewi no fewi no fewi machallah e ñalawma hande ceerno Oumar no jiiruɗa dawgol garagal yimɓe ngal beele arama walla araka kono kadi en jii elle waɗi yoro seeɗa holno ɗum cifana bandiraɓe no ɗum way oɗo saaha to banggue kadi yoro ngo dawol ngol arama e kala hitande arde mbiyata ko nde ɗo hitande ɓuuri kadi hitande yawtude ɗo noon pour teskoɗa yimɓeɓe tigui tigui gonɗen ko nder segel ko leɗɗe ɗe kewi yimɓeɓe ne carodir kadi nokku o mo yaaji kono noon sinno ko e boowal he to kownoɗen wonde to adi to boowal to a anda tigui dawama kadi dawol ngol kadi waɗi yimɓe ɗo yimɓeɓe hakkude mabɓe wonɓe 2 kilométres ha 3 kilométres woni hakkude wonɓe ha nder a yawata seedade ɗum kadi yoro ngo ari ko wallude o saaha kala ko irtuɗen ɗo so ndiyam ari ɗum kam hoko heeɓa ɗum kadi hoko daña o fandi alhamdulillah ɗum koko yettirte Allah koko yettirtade eɗen ñaago Allah noon nde Allah waɗata kadi e ndungu he waɗana en hen kadi ndungu deƴƴo kadi dendagal kadi ko dilla hen nde Allah kadi newnata kadi heeɓe ha heewa so heeɓama kadi yo naftore kadi allahumma barke alqur'an allahumma amin jaram no fewi Oumar Mayane waɗano ceerno heewi widni han hokkere ko rokkere saabu kala ko rema hen tan mayat so ndiyam aroyi tan hankkadi wawata hankkadi taw ko guesa ma laaɓi wadde bandiraɓe oɗon jeeya ayaw men mo Nangue TV mbaɗen abonné mbaɗen j'aime kala ko kewi e nder nokku o tan machallah min mbaɗɗum e nder chaîne YouTube o bandiraɓe julɓe guila ɗanniyankoɓe saabu hande ceerno Oumar en jiiɗo Gaboneji en jiiɗo Côte d'Ivoire naɓe en jiiɗo France naɓe Amérique naɓe machallah arnoɓe jultude kono kadi no mbiɗa ni en gaari tawtire kadi dawol ngol ɗumne kadi komin kadi ɓe mbawa kadi warñude hen haade mofta nokkuɗe mabɓe Oumar eyyi ɗum ɗo dendagal ummotoɓe Europe Amérique ha Asie e ummiɓe kadi e nder Afrique foof goto hen foof ene nananno dawol ngol tawa meeɗani hawrude wallahi taw ene wonani ɗum sunare holno Allah hokkirta ɗum ha hawra e dendagal kadi mum wonno e hakkille muɗum en haaɗi ɗum ɗanade Allah hokki ɗum hande kadi hawriti hen onne so yeehima fillonoye goɗɗo kadi jogo on himne kadi yidde hawrude ɗum mbiyeten tan ko dendagal dilluɓe hen ɓe surtout ma sukaɓe yo Allah hokkuɓe cellal hokkaɓe sembe tiɗɗo kadi yo Allah ñimnuɓe e diine mabɓe hokkaɓe kadi toppitade dawi mabɓe yamirore e jama o ya barke alqouranil karim kala dillunoɗo hen hewde e famɗude yo Allah waɗi ƴiƴam mum barke ha wontina kadi ya barke allahumma amin ceerno Oumar namdal takrigal mbaɗiya e nder guesa ba ɓe hen gaddata ko taksiji moto mbaɗa hen ndiyam ɓuɓɗam ɓe ko tufam ɓe ko mburu ɓe ko tanggal menti ɗum fof ko gam weltinde dawɓe ceerno Oumar ngal balal kadi wadde fayida kadi garta hen seeɗa eyyi andi keewal ngal yimɓe ngal goto foof dawol yamirore ngo to dawol mum ngol wawata timmirde ɗo alay saago ɗo wawata gollirde ɓe gonat remoɓe ɓe gona yarnoɓe ɓe gona aynaɓe machallah non tigui a weltanama ceerno Oumar bandiraɓe nani kadi beltima eɗen jokki yebde ayaw men mo Nangue TV machallah ɗo e Sénégal ɗo e Madina Gounass jokken wadde abonné min jetti on min jarni on min dokkon aadi ha sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama